Fulɓe so ndunngu ɓadiima, leeli to, ɓe ndewata leɗɗe, eɓe ƴeewa mbela alaa dutal sabbini. So dutal sabbini ɗo, so wona ngal tolƴini, ɗoon toɓetaake. So dutal sabbini lekki, so tawi ngal toƴƴinaani, ɗoon toɓetaake. Ɗoon toɓetaake, so wonaa ɓoccoonde tolƴini. Wadde ɗum waɗata sahaa fulɓe naata e ladde ne cabbita cabbule. Ina mbaɗa ni haa ɓoccooɗe ɗe caama, so caami pusi, woni hanti. Wadde mata ɗum, wadde dute keewata, hade dutal sabbinto yimɓe ne cabbita. Eeyi, woodi to cabbinto to, wonaa ɗo ɓadii yimɓe, ko leɗɗe mawɗe, goɗɗotiiɗe e nokkuuji ɓurɗi mawnude wonata. Ndeen de leɗɗe ngoodatno wadda toon o guri. Kono jooni pour njiyaa ɗum seeɗa wuro weeɓa, natti weeɓde. Par ce que nokkuuji nani heen natti waɗ leɗɗe. Kañum ne ko on kaawis. Ina jogii on ɗon, ɗin ɗon kaawisaaji. Kañum ina haawnii te aɗa yiya jooni ko wayno liwa en, ko wayno geɗe goɗɗe. Liwa ne jogii doole, ne jogii geɗeeji goɗɗi, kono dutal, no jikkirta ni, no jaggirta ni, ina haawnii. Eeyi, aɗa anndi dute kadi so ngari e jiiba njottotaako. So ngari? So ngari e huunde maayde, wayno mbabba walla puccu walla nagge njottotaako. Ah, njottotaako. Mbaɗat cip, cip, cip haa manngal ngal ara, biyetengal ngal jiiga. Jiiga. Eeyi. Mbaɗi ko laamuuji, mbaɗi ko genre arme ni. Eeyi. Koor oɗo arata, oɗo koor yaha, oɗo koor ara, ndaroto mbaɗa toojereeje, so ɓeeɗo parii, ɓe ngara, ɓe parii, kayngo noon. A yiyata kayen fof turin ñaama. Jogii tooɗe ñaamde. Manngal jegayal ngal adoto, manngal ara. So ngal taariima, sino waɗi poson en anndi. So pittol ne heen anndi. So taariima memaani diwi, goɗɗe fof ndiwa. Wadde hay so goɗɗe ngari, ñaamata. Memata, ko ma jiga o ara. Woni mawɗo dute o. Eeyi, mawɗo dute o. So ari o taariima, o tawi hay dara alaa heen, o itta heeñere nde, itta gite ɗe ko ɓuri yaafde ko kañum. Goɗɗe kadi groupe goɗɗo fuɗɗo arde. Ɗum tagi ɗo tawɗa ɗumen fof, hay haɓde ne kaɓa.